bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama Allah jaam bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko talata balɗe 17 e lewru mboyi hitande ujunnaji 2026 ruɓindo moon jaydeji de arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande jayde sud fm de wi ko hakkude jangguinoɓe e laamu ngu de gam foof deeƴa hina wayno tigui tigui kolorɗe ɗe imminama de ɗe dillinama gam ƴeewe hono watte ha jangguinoɓe ɓe tigui tigui mo kala daña galle noon tigui jayde nde windiri ɗum crise dans l'éducation le foncier pour apaiser le ministre de l'urbanisme sort la carte du logement e wi de jayde sud quotidien jayde le point info de wi ko juma touba de hina wayno mabo hesɗitine ɗum noon liggueyaji ɗi puɗɗoto ko alkames o mbo paɗen inchallah e wiide jayde le point info windiri ɗum ko touba lancement des travaux de rénovation de la grande mosquée le jeudi ɗum noon hina wayno tigui tigui ko ligguey mawɗo holliri omo ganduɗa kam jogui konngol gonɗon wuuro diine wiyeten ko touba e wiide jayde le point info jayde le parlement de windi ko sécurisation et préparatif des JOJ Dakar 2026 assemblée générale CONOS Abbas Fall borom Dakaru rend un ardent hommage à Diagne Ndiaye ina wayno de omo ganduɗa ka woni Abbas Fall de maire bon Dakaru ɓurɗo lollirl borom Dakaru de hina wayno kam de rupti teddugal omo ganduɗa ka woni Diagne Ndiaye de ɗum noon koko yoweti e heɓanade e si noon e aynude pijirloji mawɗi ɗi ganduɗa hiɗi mbaɗe ɗo e Dakaru de taw hiɗi pottitini sukaɓe aduna de e hitande ujunnaji 2026 ina wayno tigui tigui noon ma batu diaƴɗo waɗa hen woni assemblée générale CONOS ɗum noon tigui omo ganduɗa ka woni Abbas Fall de daranima Diagne Ndiaye e darde mawde nde ganduɗa de ma nde nanguiran on ɗon gam wawa heyno on ɗon gomude tigui tigui keɓantoɗo e si noon gaynowo ɗin ɗon pijirloji et wiide jayde le parlement joyde le soleil kam windi ko nouvelle politique industrielle et commerciale PIC 2050 les grandes lignes de la stratégie hina wayno tigui tigui de gam ko yuɓɓinta galleji liggorteɗi e si noon ko galleji jeyreteɗi de woni politique commerciale de hitande jaggi hitande ujunnaji 250 de hina wayno tigui tigui lawol laabi labɗi perama gam rewe hen ha ɗum ɗon wawa hanto noon tigui jayde nde ɓesdiri hen que le Sénégal prépare une nouvelle stratégie industrielle portée par un livre blanc élaboré avec le secteur privé ina wayno de ɓe ganduɗa kamen ji galleji liggorteɗi mumen woni secteur privé kamen noon ɓe kollori lawol potgol rewe e si noon tawa heɓe ɗum bindi e deftere mawde nde ganduɗa de hen tigui foti rewe gam ɗum ko wiyete politique industrielle de ɗum wawa waɗe no hannirta ni jayde nde ɓesdi hen la stratégie prévoit des réformes majeures le développement de plateformes et l'émergence des champions nationaux objectif bâtir une économie productive et compétitive hino wayno de gam ɗum foof wawa waɗe jayde wi ko ma galleji mawɗi darne e si noon ɓe ganduɗa kamen ɓuuri mantino e liggey mumen e ko fayi e industrie et commerce de kamen ma ɓe dupte hujjaji mumen no hannirta ni ɗum noon himme o woni ko dañde gartam mawɗam ɗam ganduɗa de aduna o foof ma mbo tinɗam e wiide jayde le soleil ko yowiti e politique de jayde yor windi ko le 6 juin un rendez-vous historique Sonko et le premier ministre congrès du PASTEF un tournant décisif hino wayno de balɗe 6 e lewru juin ndundu paɗen de ko pottital manggal batu jaajɗo de nari wat e nder lande PASTEF saabu noon omo ganduɗa kam heyni jagorɓe lesdi Sénégal woni Ousmane Sonko de noddi gam tigui tigui ɓe ƴeewa hono ɓe mbaɗata fa congrès on ɗon parti de mbo wona congrès mbo yejjittake mantiniɗo saabu ma wot hen darde darande e si noon ma wot ko ƴetta gam rewde ɗon ha tigui tigui on ɗon parti janggo jaam si ko tawi suɓgoji gari e nder Sénégal de kamen ɓe mbawa hen yaltuno hannirtini jayde nde windi ko le 6 juin 2026 marquera un moment clé pour le PASTEF les patriotes en convoquant ce premier congrès national Ousmane Sonko initie une profonde mue structurelle visant à consolider l'organisation interne du parti hino wayno noon tigui ɗum foof ko ƴewde no watte tigui gam on ɗon parti de mbo wawa daro mbo tiiɗa e wiide jayde yor jayde rewmi quotidien de wi ko guyka mawko de kewi e galle omo ganduɗa kam mbo woni jagorɓe
hoɓe jogiiɓe jokkodiral lesdi Sénégal e lesɗele goɗɗe. ɗum noon jayno nde windi ko gros scandale au ministère des affaires étrangères, un réseau de falsification de documents administratifs démantelé. hina wayno tigi tigi de woɗɓe gandanɗa heɓe gonɗo e on ɗon ministère des affaires étrangères de tawa noon heɓe baklita kayitaji, heɓe gujja kayitaji ɗi gandanɗa de ko tigi tigi kayitaji koɗorteɗi. ɗum noon waɗi hen ɓe gandanɗa de ɓe nanggama tigi tigi saabu jayno nde ɓisdi hen ko des forces de défense et de sécurité et des agents du dit ministère au cœur du deal déféré. 12 suspects poursuivis pour association de malfaiteurs. hina wayno de woɗɓe gandanɗa toon ɓe liggotono e on ɗon ministère des affaires étrangères tawa noon tigi tigi koɓe dadiɓe kamen de ɓe nanggama e woɗɓe ɓe golduno heɓe mbaddatno on ɗon liggey mo moƴƴani e si ɓe naɓama kaso. noon tigi jani nde ɓesdiri hen 12 suspects poursuivis pour association de malfaiteurs. hina wayno sappo e ɗiɗo e liggotonoɓe toon de ɓe gandanɗa heɓe miija heɓe gondo e on ɗon liggey de gam waklidde kayitaji jambuleɓe ha ɓe mbawa ɗi weɗɗo woɗɓe de hina wayno kamen ne heɓe ɗaɓɓite heɓe ƴeewe e sinon kamen ne si tawi ɓe jiitama ko e nanggal ɓe payi e wiide jayde Rewmi Quotidien. jayde le critique de arti e o l'accident musɗo mo gandanɗa hombo waɗi hakkude Tamba e Gouloumbou. noon tigui jayde nde windiri ɗum accident entre Tambacounda e Gouloumbou, 6 morts et de nombreux blessés. hina wayno de on ɗon l'accident de ɓe hawruɓe hen laƴal de ɓe tolni e jeego e sinon hewɓe dañi hen gañanɗe musɗe e wiide jayde le critique. hina wayno tigui tigui on ɗon Cheikhou Sérif de kamba fotti e werla mawɗo goɗɗo biyeteɗo bisde ɗin tigui pottiti e kuttital musgal ha taki noon on ɗon accident e wiide jayde critique de ko ɓurimbo Moussa Ala e ɗerewol mum adanol. jayde la libération de wi ko omo ganduɗa kam yeyat noon tewde te nanga hina wayno de dari e yeeso dadiɓe heede layri no waratno tigi tigi on ɗon bone saabu jaggatno ulluɗi hombo wara de hombo waɗa brochette hombo yeeya e wiide jayde la libération noon tigi windiri ɗum aveu partiel à la police. le vendeur de brochette détaille son menu. hina wayno on mo ganduɗa de kam tigi yeeyatno ɗin ɗon ulluɗi baraɗi de tawa noon hombo ɗi defi faɗi ɓendi. inde mum ko Joseph Adji Nankou Godwin tawa noon hombo dañi duuɓi 26 tigi tigi layri no waɗatno ɗum wi ko de j'attrape les chats dans la rue après avoir égorgé et dépecé les chats. je ne cuisine pas la viande, je la braise plutôt. wiide ko e beddaji he nangatno ulluɗi ɗi si nanguiɗi noon hirsa ɗi hutta ɗi e si noon defatano ɗi juɗatno ɗi tan waɗa brochette omo yeeya yimɓe e wiide jayno de ha joni noon omo ganduɗa inde mum ko aade wiide betti o baratnoɗo ulluɗi ɗi de toon to corniche. hina wayno tawi ko wari ulludu wutu ndu fa hantini taw noon hombo ndu hirsiri cotte boutel ɗum noon wiide jayde la libération. jayde le point actu sport de windi ko Rabat, le procès en appel des 18 supporters sénégalais renvoyés au 30 mars. hina wayno de ɓeɓe ganduɗa kamen goni jingolnoɓe kippu Sénégal nangaɓe toon to Rabat Maroc de heɓe potno ñaawe e goɗgol. ɗum noon wayno ko ɗum riwama fa balɗe 30 e lewru mars ndu no gonɗen e wiide jayde point actu kamen ɓen ɗon sappo e jeetato de siko en jottimo ɗon tigui ɓe ñawtate nden andete noko ma ɓe gacce ɓe garta e nder Sénégal walla tigui tigui ɓe keddoto e nder kaso Maroc toon to Rabat e wiide jayde point actu sport. bandiraɓe sehilaɓe ɗum woni ɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hannde. on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol. on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue hirnangue rewa o worgo. tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.